leydi Côte d'Ivoire windi tarika fija ballon mudum hankin ngol woni go'o hibe yawta dawal dimmal folotiro aduniyankewal dum woni 16e de finale hanki fijobe MS Faye foli didal Curaçao loggi didi e bodum dum woni weltare jinganobe ngal didal to Abidjan mayen jah ton to Abidjan e fudode kabaruji di to Mali uddere de kuliyankobe jeni waduno e lawol RN4 Bamako nara ittama de balle sakkitide dum wadi ko tagal nanodiral hakkude mabbe e horebe de gure hodube nara kuala e murja ko weltare mumen ma en gartu e odo kabaru temedde dido e capande tati e joyi dum woni limore maybe al haale diller leydi ko wadi to leydi biitendi Venezuela nde limore woni sakkitide hebede e wiide horebe leydi di bibe leydele kewde no tawa e be maybe barmube hewbe wadi ko heewi kadi boni teddube bismillah mon on calmina mon jura mon jettama bismillah mon ley kabaruji di leydi Côte d'Ivoire leydi ndi naati e tarika lato ballon mudum hankin ngol woni aranol e be jawta e dawal di mal dum woni sappo e jettabal timmode taw ko fewte folotiro adunyankewo hanki elephant en poli didal Curaçao logi didi e bolum to Abidjan jinganobe ngal didal hebbini nokkuji kewdi ngam darugol go fijo ballon caggal de go fijo ballon gasi be jalti e der jamma o hollude weltare mabbe e ko Côte d'Ivoire qualifi e go folotiro adunyankewo kewal keroden Abdoulaziz Diallo ko idore welo huɓiti saare nden ɓay cerel timmugol fijongon wuttama bambanayɓe Côte d'Ivoire ɓe wonnoɓe e nder makiji e ka fottete fan zone ji hino ɓangina welo maɓɓe lumbugol e laawol aranol diɗɗal maɓɓe ngal woɓɓe jokkuno yimugol e amugol ha jemma on leeri woɓɓe jooɗi e fillitagol ko yi'i e tinodiral ngal wona o bambanowo Côte d'Ivoire momen fotti e mum ɗo malgré que le jeu était un peu serré hay so tawi fijo ngo no sattuno kono ɓe dartino no feewi on jarama e ko yawtuɗon kon e ngal dawal en wawi wonde foof ɓe fiji no moƴƴiri e dawal gaɗanal ngal ɓe waɗi loggel gotel e dawal ɗimmal ɓe waɗi kadi loggal ɗiɗaɓel ɓe dokki kala ko ɓe jogori tout ce qu'ils avaient à donner hay fi hiɓe weltori bolngal ngal kono none no fijira non wallinali ɓerɗe woɓɓe go yoga e bambamɓe mawɗi ɗin hay fiiɗi fooli Curaçao ɓe wi'i hiɓe haani ɓeydugol tinnade e fijo maɓɓe gon fiyoɓe wawu mutade e ngo folotiro jiiɓol du buyno e fijindaru maɓɓe ndu palje e angal nantodiral waɗi wonayo ɓe dartirmo ɓe waɗi cippirde on si ɓe fija hiɓe haani tinnade ɓe wakkilo e nder tindodiret en fou ino ka se donné à fond dans toutes les matchs mawɗi ɗin ko Faransi walla Norvège tiɗodiray takka 16 a ɓal timmode e talata arayde Abdoulaziz Diallo Abidjan RFI ko fewte ngodo folotiro ha joni hanki nambien hande kikiɗe Sénégal fiddan e diɗɗal Iran e yamde 19 e on saha goto France fottan e diɗɗal Norvège ko ɗum woni ko ɓuri tengtude e ɗiɗo kabaruji coftal balli